hande min gaddani en tindinore lawol ngol a tokkata a ɗaɓɓita kugal ha Facebook mi andi ka hilnan ɗuɗɓe lawol ngol no mi ɗaɓɓitirta kugal ha Facebook. Ramadan ya habib Ramadan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sakiraɓe wondaɓe Jaygol Pulaku TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala hangon ɗo nder duniyaru fo ɗum nder rawa moɗon Adamu Haruna. Hande min gaddani en tindinore lawol ngol a tokkata a ɗaɓɓita kugal ha Facebook a waɗa deydey kala ha gonɗa fu a wawan gaɗa recherche giya deydey ha gonɗa gam ɓisingale kugal ma waɗa haaje a ɗaɓɓita kugal man ɗo deydey to kugal man ɗo woni a yiyan deydey lissafiji mai kala no ɗum woniri fo mi andi ka hilnan ɗuɗɓe e nandi yoni duniyaru yahi yesso kala ko marɗa haaje fu ɗum hoti ha dow labi lailaito a wawan ɗaɓɓita ɗum gam man ɗo a wawan nasta ɗaɓɓita kugal ngal giɗɗa kam ɓisingale kugal a ɗum kugal mahugona nyiɓugona to ɗum hangal giɗɗa ma a yiyan deydey nda wuro ngo gonɗa misalu an gonɗo ko gawdere ko gonɗo garwa ko kala ha lesdi ndi gonɗa fu an kam mi andi ɓeɗo darami ha lesɗe feere ɗuɗe gam mayɗo kala ha gonɗa fu wuro ngo gonɗa nder state maɗa ni ko mi wiya nder région maɗa a yiyan nda kugal ɓurgal ɓaɗidirgo e maɗa ngal a wawata ya huwa ɗum a nastan a waɗa kala ko anduɗa fu ni en andi deydey no ɗaɓɓitirta kuuɗe to ɗum kugal jangingo marɗa haaje a to ɗum kugal deydey ha société ji feere ma bo mi entreprise ji feere deydey ha marɗa haaje fu ni a lara nda kugal may nda deydey ko ngal sallinta e ko nandi be majum a lara to ngal waɗanima a yiya nda prix deydey ko ɓe joɓata e ko nandi be majum ni a yatan a fuɗɗa huugo yan tammi deydey tindinore meɗon nde fottana ɓe to a laari ɗum ko da na anda lawol man ko deydey lawol meɗon ngol nafatama ɗo mari kugal a yi to andinigol goɗɗo deydey mo gonduɗa mo ɗaɓɓiteno ɗo kugal en andi ɗuɓɓe nder meɗe yake feere toon goɓe feere ko jangi e reni jotta kam se ñande gomnati annonce wi hosan huwoɓe ha babal kaza nden ya ɗaɓɓita to en andi deydey société ji ko entreprise ji feere a tan ɗiɗo ɗaɓɓita yimɓe jotta bo ɗaɓɓutugo yimɓe kugal ɗum wonayi sey to ɓe annonce ko ha télé ko ha radio ɓeɗo ɗaɓɓita huwoɓe nden a hosta ɗereji maɗa a dilla ha deydey bureau maɓɓe ko ha société man a ɗaɓɓita kugal ɗum warti deydey hakkuje ɗo ha sitji maɓɓe tan ɓe e ɗaɓɓitita huwoɓe anduɓe lawol no tokkata waɗa deydey recherche ɗaɓɓita kugal man ɗo yaha no waɗa yara dossier ji muɗum waɗa information koni dow muɗum fo waɗa ɗum gam may ɗo mi yiɗi on mbatana min hakkilo ngi on deydey no ɗum tammi salorago amma hedde ko naste nder vidéo may ɗo miɗo toro ɓen ɓe hande on arande wargo maɓɓe ha Jaygol Pulaku TV ko aɗon no lara vidéo ji amin ko nde a yejjiti a abonay useni habdu laaru saragal jungo mara ñamo a laran bindi boɗeji ɓeɗo vindi sabone a habda abona a laran kungel feere banta lenguru cloche de notification kenan a habda a maɓɓita ngel to vidéo lamin mai fottanima ta yejjitu waɗugo like gam like mo don ko be data satinango min jokke enen non bo ton no ndara video ji amin min gatta tinninoje ɗo potta non ta gejjide partage ugol lien man ɗo gam ton partage lien man ɗo himɓe duɓɓe ɗo ñasta ndara non may ɗo kanjum ɗo ɗum beddan encourage min minon bo min giya e lalle video ji may ɗo pottana on heɓa minon bo min kabda min gara ko wiɗi to ago e deydey kujeji ɗi min gaddana ɗum kujeji tilimɗi deydey ɗi anduɗen deydey ɗum hunde on sande gam may ɗo miɗo yelo on partage an deydey lien ji man on kabdan bo on jiya less babal commentary on accana min commentary deydey je encourage ta min holla min e video ji min gatta ɗo a yiɗi pottana on a nda deydey ha min boofi deydey kaza marɗon haaje ko nandi be majum ni to min ɗon ƴe commentary ji moɗon ɗo ɗuuɗa to minon bo min mbiya e lalle ɓeɗo ɗo ɓeɗo mbatani min hakkilo gam may minon bo ha min tiiɗa min kabda min gara ko waddone ko video ji deydey chaîne yiɗi on ta mi ɗuɗɗina non be surutu to kemin nder video man ɗon gi on deydey no kattanmi salorago. Kiraɓe arande man oni to a wari a mari haaje ha nasta Facebook a yaha ɗaɓɓita kugal deydey ngal marɗa haaje fu to a wari a nasta don application Facebook maɗa banni ɓawa to a memi dow Facebook maɗa a rena ɗum maɓɓitanoma sa dépend deydey connexion maɗa to connexion maɗa yawa ma ɗum yawa maɓɓittago to ɗum ɗawi bo ɗum ɗa déjà a laari min ɗum maɓɓitake a wari nda ɗo a warata direct a wara nda ha alama didi tati ɗi a wara a mema dow maji banni ɓawa to a memi dow maji ɗum waddanima banni min ɗum Facebook live mi naftirta mi anda an ɗum Facebook to e naftirta sa dépend deydey se a dirto less a wara nda ha ɗo ni mi tammi on dari ɗo ha alama boro e loni to téléphone maɓɓe anglais woni ma a lara ɓeɗo windi ɓe jobs ɓe a tawan ɓe windi jobs se a wara a mema dow majum wawta memi dow majum direct a laari no ɗum maɓɓitanake am ɗo ɗum pat déjà ɗo to gewton ɗum pat ɗum kuuɗeji kesi kesi deydey je ɓe lansi e nder ɓurayi ɗum hande ɓe lansi kuuɗe man ɗo to a mari haaje a nastan ya ɗaɓɓita ɗum isingale kuugal marɗa haaje ko nandi be majum a wawan janga nda deydey kuuɗeri may ko ɗi nufoto e ko nandi be majum nda kuugal ngal kam déjà ma ha ɓe kolli deydey ceede ko ɓe joɓatama lewru be dollar on e ko nandi be majum nda kuugal ngal bo ngal ɗo hangal bo déjà ko ɓe lansi kuje ɗo man waɗi 6 jours ko ɓe ɗaɓɓitiri huwoɓe to hakkilay to a nasti a tawan to yimɓe man heewima deydey ɓe ɗaɓɓitano ko nandi be majum ni jotta en mbawan nda diga dow ɗo en mbawan nasten puɗɗire nda ngal kuugal ngal mi tammi ɗum kuugal ko nandani waɗugo peinture an kam ni nyiɓugo misalu ɓe mbawa meman dow magal banni nden ngal maɓɓitano en déjà ngal maɓɓitanake en to a mari haaje a wawan to a yiɗi nastugo a waɗa apply ɗo a warata a nasta amma jotta en gaɗu nda ɗo bo ɗum kuje ɗo maɓɓe je WhatsApp a wawan a contacta ɓe ɗo gal WhatsApp nda ɗo bo ɗum page maɓɓe a wawan nasta a ndara deydey ɗum ɗume ɓe gatta e ko nandi be majum jotta en mbawan ngara memen dow page maɓɓe ɗo ni
ɓawo to memi dow majum ɗum maɓɓitaki en déjà a laari ɗum wadduno en ɗum holli en hoore ma peinture watta en mbawa dirtoɗen less ndaren ko ɗume fuu a laari mi tan mi on ndaari nda photoji man de kuuɗeji ko ɓe gatta ɗum nyiɓugo isin salon ji wo'ingoɗi waɗugo peinture to ɗo to ɗum kuugal maɗa nane ma ɓe ɗo ɗaɓɓita huwoɓe a wawan tan ja jotta kam a laara a nasta a yara ɗereji ɓe dossier maɗa ɓe kosuma min mbima na ɗo ɗum yoɓata lewru to ɗum ñalande to ɗum semaine ko nandi be majum nda photoji kam feere feere mi tan mi on ndaari jotta en mbawa e lortoɗen ɓaawo yawa banni en mbawa e lortoɗen ɓaawo jotta banni en lorto ɓaawo deydey babal kuugal mai ɗo to jotta en ngaɗu ɗo to a yiɗi waɗugo applying ɗo a warata a mema a laari ɗo ni misal ko ma en lorto en ndaara kuugal feere taw en mbawa e lortoɗen banni dirtoɗen nda kuuɗeji nda kuugal ngal ko larani ɗum kuje ɗo haala informatique waɗugo kuje ɗo nda ceede man mi holli on alama déjà ɓe kolli nda ceede ko ɓe joɓatama e a laari kuugal mai bo ha Dakar ngal woni banta mi wi on ha ɓaawo deydey wuro ngo gonɗa fu to Yaoundé gonɗama kuuɗe gonɗe Yaoundé ɓe gaddatama nonno deydey ha Facebook maɗa ko binduɗa bo a laari min jotta ha Facebook am ɗum windi Dakar mi woni to dalila majum waɗi ɓe gaddani en kuuɗeji gonɗi Dakar an gonɗo Douala ma je Douala an gonɗo Gawdere ma je Gawdere kala wuro ngo gonɗa fu ha lesdi ndi gonɗa fu kuuɗe ɓurɗe ɓadotirgo be maɗa kanje ɓe gaddunoytama jotta en mbawa en ngari nassen dow ngal man banni en mbawa nassen dow magal ngien hangal bo ɗum ɗume hamɓe ma jotta nda ɗo ɗum alama WhatsApp maɓɓe mai nda ɗo ɗum page maɓɓe ko nandi be majum en mbawa nassen dow page maɓɓe mai ngien hamɓe bo in isin ɗume déjà a lasti a laari nda ɗo ɗum kuje ɗo maɓɓe man ɗo page maɓɓe deydey je Facebook a laran nda kuuɗeji maɓɓe a nassan janga de kala ko mara haaje fu nda ko ɓe sallinta to ɗum kujeji ko larani informatique mi tan mi on ndaari to ɗo a wawan nasta jotta to en ngaɗu an a yiɗi a ɗaɓɓita kuugal mai lawol ngol a ɗaɓɓitita to a lortoke ɓaawo ɗo ni a wari nda ɗo nda alama mi waɗani en ɗo jotta a wara a waɗan applying jotta sai a wara mema dow majum ɓaawo to a memi dow majum memugo dow majum a laari déjà ɗum waddaniyam nda inde am a laari nda ɗo ɗum inde am deydey be arab mi windi nde nda deydey miɗo ha kuje ɗo Dakar nda adresse mail am fu ɓe waddi nda alama nda ɗo ha ɓe waɗi phone téléphone jotta phone number maɗa watta numéro téléphone maɗa je ɓe mbawata contactugo ma déjà email maɗa kam ɓe ɗon adresse mail maɗa je ɓe mbawata contactugo ma sei ɗo a waɗa numéro téléphone maɗa to a waɗi numéro téléphone maɗa nda ɗo déjà ɓe gaɗi deydey babal school je mi jangi ko je mi jangata ko nandi be majum ni a waɗa information ko woni dow maɗa fu to a windidi a timmini sai a dirto less ɗo a dirto less to a waɗiɗi deydey to wodi ha l'école maɗa ko jangunoɗa mai ko deydey ko jangaynoɗa mai fu a windino non na ɗum deydey bo a wawan ngara canja ɗum gaɗa deydey hunde nde anduɗa lamde dow maɗa ta a yaha wala ɓe ngara ɓe kosuma kuugal ɓe tawana ɗum ɓangare deydey je andanɗa mi tan mi a fami to a waɗiɗi ɗum fu a timmini sai a wara nda ɗo hamaɗi mi waɗanin alama ɓe kolli envoyé ɗo to a waɗi a memi dow envoyé ɗo ni to ɗo a yerɓani ɓe deydey kuje ɗo maɗa demande maɗa kenan a ɗaɓɓita kuugal ɓe kosai ɓe ndara kuje ɗo maɗa man ɗo ɓe ndara inde maɗa nda ko janguɗa ko nandi be majum ni ɓe giya jotta kam a deydey goɗɗo kanduɗo mo ɓe kosa kuugal na ko a handayi to a handi ma ɓe gerɓonote message nda waɗi numéro téléphone maɗa ɓe contactede ko gal adresse mail maɗa e ko nandi be majum anduɓe deydey no ɗum ɗaɓɓitirta kuugal hamɓe kam ɓe andi lawol may ɗum lawol koyanayngol ɓe kanjum waɗi en pota mbiyen en tindinayi kala koɗume fu dalla dalla amma en tindinan seɗɗa dow majum ɓe mbawan lortoɗen ɓaawo nda kuuɗeji kam feere feere mi tan mi on ndara ha ɓe ceedeji man fu ɓe ɗon gaɗa alama nda ceede deydey koɓe yoɓata kuuɗe kam feere feere ɓurna fu ɗum kuuɗe ha Dakar nde woni an ma kala ha wuro ngo gonna fu a laari min ha Sénégal mi woni jotta kanjum waɗi ɓe gaddani am kuuɗe bo deydey ha je Dakar man ɗo ha mi waɗi mi woni Yauwa to an ma ha kala wuro ngo gonɗa fu ɗon ɓe gaddantama jotta en mbawa en lortoɗen ɓaawo seɗɗa misal en nastito ɗo man ɗo nda kuuɗeji man a wawan ngara nda ɗo ni nda ɗo ko ɗum nufoto a waɗa nasta dow majum banni to a nasti dow majum nda ɗo jotta kuuɗeji feere feere nda ɗo a wawan sufta kuugal to ɗum kuugal ɗum en marra haaje ɗum haala ko larani informatique na a ɗum haala nyiɓugo na nda ɗum ni haala santé ɗum deydey ko an ka docteur a wawi ko nandi be majum haala sport to a wawan waɗango himɓe deydey a ekkitinaɓe no ɗum waɗirta sport e ko nandi be majum nda ɗo ɗum transport deydey to an lañowo mota ma a lañowo mota ma kuugal lañugo mota mbawɗa a wawan nasta ɗaɓɓita kala ko marɗa haaje kuugal ngal giɗɗa to a nasti ha dow kuugal mai ni ɓa gaddonoyte kuuɗeji man ɗi fuu a yan nasta cufta je marɗa haaje fu a contacta ɓe a wawan loroɗa ɓaawo nda ɗo ni a wawan mema dow majum banni ɓaawo to a memi dow majum nda ɗo ɓe giɗi kuugal to a ɗaɓɓitan kuugal a yiɗi keɓa kuugal ngal ñalawmare na ñalawmare full ñalawmare diga fajira diga jamdi 6 ha yahugo jamdi 5 kikiɗe na ko an kam ragare to a fuɗɗi diga fajira yahugo midi ko jamdi gotel haɗɗinan ko kuugal semaine ko lewru ko no giɗɗa kuugal mai ngal giɗɗa to a waɗi ɗo ma a sufti ɓe gaddonete kuuɗe deydey to ɗum ɗe ñalawmare to ɗum je lewru no ɓe joɓirta fu a sufta kuugal ngal marɗa haaja fu a yara dossier maɗa a windana ɓe ko ɗume fu a yerɓana ɓe to ɓe ngari a deydey mo hani ɓe kosa sai ɓe kosuma to a nasti kuje ɗo man ni andanɗo ɓe kuje man to a nasti a larana binciko kujeji mai ɗi ɗuɗɗi mi fotami wiya mi tindina on ɗiɗi fu andanɗo ɗum to nasti wawan nasta waɗa recherche majum ɗum fu ngam mai ɗo mi yiɗa vidéo no weɗe mai ngol juuta kanjum waɗi mi waɗani en
amin banni man do non ta gejjite to ngari on nasti Facebook on dabbita page amin Jaygol Pulaku TV to wari nasti Facebook awara babal walugo recherche do awara winda Jaygol Pulaku TV banni ba laari windi do deja mara dum do windi to wari memi do majum ni dum waddonete de page amin man do banni tamemi do majum alari nda page amin may dum mabbitake nda ha alama do ni tawari no tawande dum balwi jotta sho amin lona dum balwa may ngion jotta alari e dum balwi tawari banni a tawarata dum ha alama kolel be windi jem do tawari se amema do magel banni ɓawo to a memi dow magel a yi ɗum warti am blé jotta to sai addi to a laran kujeji dede je min gerɓiɗat ɗum ɗo lienji vidéoji ko nandi ɓe majum ni ɗum sai habda a wara abona kadin a waɗa jem heɓa dede kala ko min gerɓi Yauwa derɗiraɓe sakiraɓe wondaɓe Jaygol Pulaku TV mi tammi on dari lawol koyngol al tokkata a yaha ɗaɓɓita kala kugal ngal marɗa haaje fu dede to Allah fondima a heɓan kugal e jakuwa vidéo may ɗo mi tammi ngol fottanima to ngol fottanima ta yejjutu aɗugo like ta yejjutu partage go bo les ɗon a laran ha ɓe windi partage ma bo sharing habda partage ɗum dede ko da ha groupe maɗa ko ɗum gotel ko ɗum ɗiɗi non man ɗo ɗum wallitoɗo ɗuɓɓe nastan dara ja abona heɓa minon bo min ɗum ɓedda encourage go min ko nandi be majum gammai bo ta yejjutu yewgo les a accana min dede commentary je encourage ta min non ha balɗe ɓawoji ha vidéo ngol min gaddi mi laari dira feere o fe'ini jami wolɗo jami o wi useni dede vidéo ji min gatta ɗo kam peyito e ɓurdi larugo vidéo ji amin o yi amin ɗon gaɗa vidéo e ko nandi be majum to miɗo matina lesdi Cameroun hayi ɗon ɓurdi larugo vidéo ji amin goɗɗo feereje bo o wiyam eno e balɗe saliɗe on vidéo mi wanno dede liste lesɗe ɓurduɗe larugo vidéo ji amin o wi noy o yahi lesdi maɓɓe Sudan o wi ɓe ɗon dara vidéo ji amin ha Sudan boɗɗum bo ngam may ɗo miɗo matina to dede lesdi hewtayi 0.1 dede ko ɓe darata man ɗo lesdi man ɗo ɓe bangintandi ngam may ɗo miɗo yelo dede ɓe noon ɓe lesɗe ɗe min limtayi ɗe bangayi ɗo on kabda on gaɗa ko partage go lien man ɗo heɓa lesɗe moɗon ma banga nder lesɗe ɓurduɗe larugo vidéo ji amin non bo to aɗo lara vidéo amin ha pays feere mi yiɗi moye fou nasta beya babal commentary lesɗe on to a turake les a yiyan dede babal commentary a yecca min diga pays to e darata vidéo ji amin min andi ɓeɗo lara vidéo ji amin diga pays ji feere feere ɓe ɗo bolwana min woɓɓe ɗo Turki woɓɓe ɗo an ka lesɗe feere feere je ni fotami amin limtiɗan isin ko nandi Libi Togo Côte d'Ivoire ha Afrique ɗo lesɗeji ɗuɗɗe bana Cameroun ka en limtata ko Benin kanje ɓurɗi e Sénégal ko nandi be majum ngam may kala ha gonɗa fou habdu an bo yahu les babal commentary a windana min ha lesdi kaza a larata vidéo ji amin ha en giya himɓe lesdi ndiyeri ɓuuri larugo vidéo ji amin ngam may ɗo on jarama bandiraɓe derrawo moɗon Adamu Haruna wassalamu aleykum.